on ne kadi ñaagoo. Ɗum ɗoon waɗi so njehii haa ɓe timmini, tawa teŋe ɗe njaltinaama, njoƴƴinaama bannge, seedeeji ɗi bannge fof waɗaama ɗiɗo. Ewa, seedeeji ɗi mbaɗirtee ko so tawii o yejjitii walla maayi taw goɗɗo ne wuuri. Etee ne kadi seedeeji, wonaa nayeeɓe poti wonde seedeeji sukaaɓe sagataaɓe rewɓe yaarooɓe 16. Baabiraaɓe ngannduɗaa ne njaara duuɓi 50, 60 en, wonaa ɓee ɗoo poti wonde seedeeji. Foti wonde seedeeji koko ɓe potondiri e sahaa maɓɓe, ɓe ngannduɗaa ko duuɓi 25 en, duuɓi 26 en. En mbiyaani noon joomum ne waawi juutde balɗe, won noon balɗe ɗe Allah rokkata ɗe ko noon, kono noon heewi wonde seede ko renndaaɓe sahaa, renndaaɓe yonta. So kumal ngal humaama, ewa, seernaaɓe ɓe nduwoo. So tawii nduwaama, so goro ne wonnoo, itta rokkee. Wonen mbaɗatnoo ko koddeeji en, yaree. Wonen mbaɗa ñiheeje, walla jooni aduna o kadi wayliima, watti waɗde tankalen, watti waɗde réception ŋaaji. Ɗum ɗoon fof ko jiidaa. Oon sahaa kadi debbo o wooda ɗo yehi suuɗoyi, tawtortaake ngal ɗoon kumal. Gorko o ne kay, so kumal ngal ne waɗee, kañum ne jooɗtoo galle bammum, alaa fof ɗo yahata, walla ɗo jooɗii fof kam yalta e waktu kumal he, sabu yimɓe ene njogii aadaaji wiyde, ahaa, so tawii neɗɗo yaltii e waktu kumal, moƴƴaani e muuɗum. Ɗum noon, so dewgal ngal humaama, hankandi ne timmi e oo ɗoon waktu, wiyaama hankandi kaari wonti joom suudu kaari, kaari ne kadi woni joom galle kaari, hay sinno dewgal ngal suwaa waɗe yannge. Hankandi ne hay sinno ɓe cuwaa yettondir e koye maɓɓe. Kala ko waɗɗii oo gaa gorko, kala ko debbo o foti waɗde hannde, ɗo ne yaha, e ko ne waɗa ko ari e mum fof, gila e koltu mum haa e ñaamdu mum haa yardu mum, wonti hankandi ne e junngo oo ɗoon gorko. Sabu gorko hankandi ko desɗo mo, sabu maaro deytaali, so gorko o maayii, hankandi no jooɗoto. Ewa, te kadi, kanko ne kadi, o waawaa ƴeewde goɗɗo, goɗɗo ne kadi waawaa resde mo, hankandi o ummiima e les yummiraaɓe makko, jogii hankandi ginol makko ko gorko o. Heddii noon, ko waawaa tan ardude noon, ma kadi wooda kadi ko waɗa haa o waawa arde hurtaade galle baam makko, o galle joom galle makko. Ɗum noon ma baabiraaɓe ɓe keblo, ma ƴeewana mo comci. Rewɓe mbaɗa tobosteeji, ɓe mbaɗa kadi hankandi ko wiyetee kaaki jombaajo. Njaha ga banndiraaɓe baawɗo fof ara walla. Ɓe ngadda gude mumen cañaaɗe, ɓe ngadda bagiiji, ɓe mbaɗa ga beɗi, ɓe mbaɗa ga lehe, unuɗe en, barmiiji en, looɗe ndeen, looko ndiyam. Ɗum ɗo fof ko ma waɗe. Debbo o, yummum debbo o ko heɓnoo to fof tawa jiidaa e teŋe ɗe. Ewa, ɗum ɗoon debbo o ne wallirta, ñamlira sehilaaɓe mum, ɓe ndokke buuɗi 10, ɓe ndokke buuɗi 20. Gooto fof ko rokka heen ngo, kañum wooda ko additi walli debbo o, haa kaake jombaaji ɗi fof timma. Annde hankandi kala ko mo dañatnoo, o dañii leeso makko sañaango, o dañii mberteteeri makko, o dañii barme makko, o dañii booluuji makko, o dañii boɓil makko e wowru makko, o dañii kadi unukon jaadu won heen, o dañii kore makko e ñeɗuli makko, o dañii ne kadi ko wiyetee lehe makko joonnaaɗe e kore makko joonnaaɗe. Ewa, ɗum ɗon fof feewnama ɗum haa gasi yulde e kala ko ene yaade heen. Hankandi ne kala ko ene fuɗɗoroo galle, kanko debbo o heblanaama ɗum haa gasi tawa jiidaa e comci. Comci ɗi ngannduɗaa ɗi so tawii njehii rokketee ko ñaagotooɓe. Ɗiin heen sahaaji ko ɗi o jogori ɓoornoraade. Ewa kadi ɗii ɗoon e ɗii ɗoon comci, e ko heen kadi jeyaa ko jogori huutoraade toon. E kadi ko ɗum o jogori rokkirde ƴeekiraaɓe, almuɓɓe ngayi arooɓe, jegere kele en, coolooji en, e kala kala ko ne ara, ene waawi rokkeede ɗii ɗoon comci. Kono kañum fof ɗi ngarat. Hade makko arde ne kadi comci ɗi o joginoo ɗi fof, ko o ɗaldan ɗum ko ɓiɓɓe kaaw makko en. Ɓeen nawata, wonnoo ɓeen jogii mbaɗɗinirɗe, waɗɗinooɓe ɓe ngara, ƴeftooɓe comci ko wiyetee comci, ƴeftooɓe comci, ewa, woni ɓiɓɓe kaawiraaɓe makko, kamɓe ne ngara ƴefta ɗum ɗoon. Ewa, ene jogii noon innde no wiyatnoo, ɗum miɗo si mottu ɗum ɗo jooni on kaalten. Ene gasa noon, so tawii mi siftorii, ma mi waaw ruttaade mi haala ngol ɗoon konngol, ɗii ɗoon comci no ɗi mbiyetee, dokketeeɗi ɓiɓɓe kaaw en walla ɓiɓɓe gorgol en. Eyi, jooni noon, to e nana kadi gorko o kañum ne nana hebli. Ewa, holko heblotoo to galle mum to? Heblantee ko hoɗorde, sakataaɓe ma njaha e nder ladde. So njehii e nder ladde, ngara ndarnana mo ko wiyetee taarode. Taarode feewne haa moƴƴa, nde taƴee ɗo hakkunde ɗo, ɗo yimɓe kiirata, taƴee ɗo yimɓe, ɗo ɓe mbaawata lootaade. Jokkee e suudu makko, ewa, huunde fof feewntee haa moƴƴa, ewa, galle o e sehilaaɓe ɓe, giƴiraaɓe ɓe e ñeeñɓe maɓɓe njaha teenoya leɗɗe haa keewa, ngadda. Ewa, jooni noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, Banndiraaɓe nelane, kaalne, ñalawma kaja, lewru kaja, kaari ko garoowo, ko deseteeɗo. Hankadi kala ɗo joomum wonno, wona heblaade. Ewa, banndiraaɓe ɓurɓe woɗɗude, sehilaaɓe jiidaaɓe tigi rigi, ene ngara ko adii yontere e nder galle he. Tawa nder yontere e nder galle he, jamma fof so ari, watte ko lenngiiji, ɓe mbaala ko yimde haa weeta. Ewa, oon sahaa ko kiraaɗe mbaɗete e nder galle he, ene ñaame, ene yare, tawaaɓe ɓe, kañumen kaaɓata, arɓe ɓe ne, kañumen ne keñaaki. E ɓeen moori haa feewi, ɓeen ceŋi kowtore mumen, ɓeen mbaɗi kala ko ene yonna ɗumen, puuddi njoondi, hankandi ne ɓeen teppi, ewa, koyɗe ñañaaɗe, e gooto fof hankandi ne ari e wutte jooɗi pawndirɗe. Eɓe ngari tawtoreede, njiya ɓii kaaw ma, walla ɓii gorgol ma, walla taane, goɗɗum ummo e wuro e wuro, yaara ɗum balɗe ɗiɗi walla yaara ɗum ñalawma, ara tawa alaa ko addi ɗum so wonaa dewgal ngal ɗoon. Ngal ɗo heewa yimɓe wiya tap, to bannge gorko to e to bannge debbo to fof ko noon. Ko noon wona no yaadirte. Ewa, jooni noon so Allah jaɓi, so tawi heewi hankandi ne haa ñalawma o faadiima, ewa, ɗoon ne kadi hankandi ne njiya ɓurɓe heewde ɓe ne ngara, mbatta yiide ndammiri ndi ko jogori golloreede ko, huutoreede ko hankandi ne watti addeede ne haɓɓe. Njiya woɗɓe ne ngara, ne ngadda balluɗi mumen, ɓe ne ngadda lehe, ne mbaɗi gawri, ɓe ne mbaɗi maaro, ɓe ne mbaɗi boɓi suukara, ɓe ne ndakki koddeeji, ɓe ne nguni lacceeje, ɗum ɗo fof ɓe ne ngaddi ceŋle, e gawri sottaani, fof addaama heewi tan, gooto fof arda e ballal mum, arda e ñeeño mum, rondonoo ɗum, fawa heen kala ko foti fawde heen ko, adda e galle banndiraaɓe tedduɓe sehilaaɓe. Ko nii wonnoo no yaarata haa yettoo ɗo en. So tawii yettiima ɗo noon, oon sahaa ma min ngarte mon jooni jooni, min kaala noon ñalawma yannde o ne kadi no wayata e holno woorata. So Allah jaɓii, min ketti noon Binta Laali Camara, so Allah jaɓii. Ɗum noon, Binta Laali, a jaaraama. Banndiraaɓe tedduɓe, comci ɗi mbinoomi gorgolaaɓe ɓe, ɓiɓɓe gorgolaaɓe ɓe walla ɓiɓɓe kayraaɓe ɓe nawa wiyetee ko diddeeji. Ɗiɗon comci mbiyetee ko diddeeji, njaafoɗon. Ewa, jooni noon, so tawii hankandi ne alaa ko heddi, so wonaa ñalawma janngo o, dewgal ene jogori waɗeede. E debbo ene jogori yaltude galle bammum, ene faati e galle gorko mum, e ɗo ko ñalawma mawɗo. Hankandi ne ko aranno fof ari. Heddiiɓe ene paɗi janngo, tawa ngoɗɗaani ko joftooɓe, ko ñaltooɓe. Heddiiɓe noon tawa njofti, njiya galle o fof buuko, njiya hiraande mawnde waɗee, lacceeji cuurtine, njiya wuro ngo fof, gooto fof ɗo wonno, adda bool mum, ɓe ngadda haako, ɓe ngadda lacciri e ñebbe, ɓe ngadda baasi, ɓe ngaddi lacciri e feke, e ɓe ngadda lacciri e teew, gooto fof no waawri fof. Ɓe ngadda lacceeje, pawa heen ɓirduɗe kosam dow, faani e nder galle, mbele hoɓɓe ɓe ne mbaawa ñaamde, mbele hoɓɓe ɓe ne mbaawa yarde, te kadi ko ɓe keewɗo, so ɓe ngarii kadi yo ɓe nganndu koko welemma, wonno ko jiindiral, ko beltondiral, ko gure goɗɗondirɗe kadi pasnondirɗe, ɗe ngannduɗaa ma ɓii kaaw, ma ɓii neene, ma baabiraaɗo, ma denɗiraaɗo, ene jeyaa toon, mi ari mo mbaɗa yiide duuɓi duuɓi fof. Wonana kadi ko dental manngal, yande e weltaare mawnde. So yehii haa hiiri, so wiyaama debbo ko jahoowo, e giƴiraaɓe ƴefta njaha cuuɗoya debbo o. Ewo, ɓe njaha ɓe cuuɗa mo. So tawi ɓe cuuɗii mo, hankadi heddo hiraande ne feewne ga, hankadi pucci ngaddaama, walla sagataaɓe waawɓe roondaade ngari, kañumen ne kadi nan ɗoon ngari. Aranooɓe debbo, so tawi ummoto ko wuro e wuro, walla leegal e leegal, ɓen ne kadi nan ɗoon njooɗi, ene padi so hiiri, so hirtaama, so yamiraama, oon sahaa debbo o kañum ne nawe. Debbo o nawe, so tawi ko pucci yarata gure e gure goɗɗondirɗe seeɗa, ko pucci. Ewa, so tawi ko ɗo woɗɗaani, heen sahaaji ni giƴiraaɓe ene mbaawi roondaade debbo o, towa ɗum, nawa ɗum to suudu gorko muuɗum. Ewa, jooni noon gorko, suka debbo o kam yehi suuɗoyaama, ewa, heddi gooto fof nana ga fadi. Ewa, hankadi heddo lenngi o, yimɓe ɓeydo yimde, mo njiiɗa fof ne welti, mo njiiɗa fof ne ñaanti, mo njiiɗa fof ne sirŋini, galle o gila e dinndeeje haa e dow dankeeje, haa e dingiral galle ngal fof ko pooye pooye e yimɓe jooɗiiɓe, ɓe ene muurni, ɓe ko mawɓe, ene keedi bannge, gooto fof hankadi ene haala, hay gooto nanta goɗɗo on. Alaa e weltaare, sabu kaari ne jogori resde kaari. Ɓii kaari ene jogori resde ɓiyam, walla ɓii kaam ne jogori resde ɓii denɗam, e ko wayi noon, e ko wayi noon. Ko mbel wetto won noon so dewgal ari, jokkat enɗam, won noon dewgal so ari, a resani bannde hankadi ne jeytaama mum. Neɗɗo jiidi tan komo resani, so a resani debbo, so a resani gorko, ɓiyum, walla a resi ɓiye, resi ɓii janan, hankadi heddi, hankadi a dañi ɓiɗɗo, a dañi sagara to ne kadi, a dañi sagara debbo, a dañi sagara gorko. Kala ko njiɗɗa e moƴƴere, aɗa yiɗan ɗum, aɗa yiɗi mawna, aɗa yiɗi suka debbo so heehi to ɓe nanndira, aɗa yiɗi gorko o so ari jaggira mo no moƴƴi, aɗa yiɗi so ɓe njehi ɓe daña ɓesngu, aɗa yiɗi so ɓe njehi kadi ɓe ngondira Allah e nulaaɗo mum, mbele enɗam ngonɗam ɗon ɗam ne waawa jokkude. Won noon, nel so jooɗiiɓe kaaldi ɓe, ƴamnooɓe ɓe, wiinooɗo yaa yaa to kaari, walla yaa to ɓii goggo ma kaari, walla to denɗe kaari, walla yaa to kaari tan hay sinno on njiidaani, ko baabiraaɓe jinnaaɓe annondirɓe e sahaa mumen. Kala mo ɓe njoofani ma, ɓe nganndi yummum no wayi, eɓe nganndi kadi baamum no wayi. Ko ɗum waɗi Haalpulaar ne mbiya, won ko mawɗo jooɗotoo yiya, sagata so jooɗiimo, so dariimo yiyata. Won noon sagata ɓuri heewde ƴeewde ko yeeso yonngo, eywa, jeese jooɗɗe, waɗɓe pastilaaji, walla ɓe ngannduɗaa ko waɗɓe xeesal haa ngojji, ɓe ngannduɗaa ne ɓoorni comci, ene mbela, no mbela fof no nguurdi no mbaɗiri, en njeesi koye men, ɓe cikkata ko ɓee ɗoon ngoni ɓurɓe. En mbiyaani ɓe ngonaa ɓurɓe de, kono kam ɓe baabiraaɓe, ɓe cifaniiɓe ɓe. So tawii ɓe ndewiino heen, e ɗii ɗoon zamanuuji no ngoornoo, kala dewnooɗo heen nimsaani. Kala dewnooɗo heen, so Allah hoddiri, so wonaa maayde haɗi kay, walla lajal dewgal ngal woni ngal juutaani, kala ko dañanoo toon e faggudu, hankadi ko woni keele, woni kadi jaale mawɗe e nder diiwaan men kadi, wonaa yimɓe ɓoccitiiɓe, wonaa yimɓe majjuɓe, sabu ko jibinaaɓe e oon nokku, jibinaaɓe e oon diiwaan, nganndi oon diiwaan, ngoowi ndii ɗoon leydi, nganndi ɗee ɗoon gese, nganndi ɗee ɗoon diŋre, nganndi ɗee ɗoon ciluɗe, nganndi ɗee ɗoon caabsaaɓe gonɗe ɗoon, nganndi ɗee ɗoon gese, kadi nganndi ko wiyetee ɗee ɗoon pale, e ɗo ngannduɗaa huunde fof ne waawi yiiteede, nganndi ɗee ɗoon tufɗe maaje, nganndi hankadi ne kala ko woni e oo ɗoon diiwaan, anndondirɓe, yiɗndirɓe, woowondirɓe, ɓe ngannduɗaa kañum en ndenndi jam, ndenndi ñalawma. Ndenndi jam, ndenndi jamalum. Banndiraaɓe tedduɓe, sehilaaɓe, so yehi haa hiiri hankandi ne, ewa, sagataaɓe ɓe ngara, ene ƴeewa jomaajo, ne jila ɗum jomaajo ko suuɗoyaama. Haa ɓooya wooda maɓɓe njagge giiraaɓe he, ɓe mbiyata jomaajo woni, kolle min to jomaajo woni, hiiri min njiɗi yaade, hankandi ne hay gooto e ɓeen on jaabataako. Ɓeen ma naamndo hujjaaji mumen. So ɓe naamndii hujjaaji maɓɓe, heddoo noon ɓe termondira. Ma mbaɗon 2000 nawan, ma mbaɗon 50,000 nawan. Hankandi ne heddoo worɓe ɓe, giiraaɓe ɓe, arɓe ene ƴefta debbo o. Ngona e haalde e sukaaɓe rewɓe ɓe ngannduɗaa ko giƴu men jogori reseede, wonde e ñeeño mumen. Haa ɗo ɓe nanndiri, so ɓe nanndiri, heen sahaaji ne satti seeɗa, ene ƴagga. Cuuɗgol ngol ne kadi heen sahaaji ne juuta haa heddoo mo ɓe mbiya ene naatta heen. Kono nganndaa zaman ko noon tan yaarata, kadi ko culture, kadi ko noon tan woni pinal, ngel ɗoon jamayel, ko ngel juuti ko fof debbo o ko joftoyoowo, te ɓiɗɗo o de kadi so yehii, so Allah moƴƴini, wonaa gartoowo, hankandi ne ko jaltuɗo oɗon galle baaba, faati galle gorko. Ewa, kono noon, hankandi ne sabu wonde kilifa, jogaade konngol e nder galle, anndude hankandi ne hiiri, yimɓe fof ko tampi, heen sahaaji ngona e wullude e sukaaɓe, mbiya ma kaalno min ɗo jomaajo woni, yaltinema kono bonɓe neediiji. Kono giƴiraaɓe ɓe ne nganndi wonaa noon yaarata, ma mbadda e maɓɓe masalaha, ɓe termondira, so ɓe termondiri, kala ɗo ɓe kawri, ko ɗum ɗo woni ko ɓe ndokkete. Jooni noon ma heddo e noon mbaɗɗinirde en, ɗum nana yeeso. Jooni noon so debbo o yalti adde, jooni noon nawe to yummum en. No wi nawaama to yummum, yummiraaɗo ne noddi yummiraaɓe ɓe anndi, ɓe ngannduɗaa keewaani bone. Ngona meeɗɓe suutaade oon sahaa, ko noon ko yummiraaɓe moƴƴuɓe, ɓe cuutataako, ɓe kaalata konnguɗi bonɗi, laaɓɓe, ɓe ngannduɗaa moƴƴere e mum ene cife e wonde soknaaɓe timmuɓe, ko ɓeen keewnoo huufde cukalel ngel, ngadda loota ɗum, mbaynina ɗum. Kono adunaaji jawtuɗi hankadi goɗɗum kadi watti jillude heen. Won arooɓe heen ngardata no foti arde, won arooɓe heen potaano arde ni njiima heen, won arooɓe heen ne kadi tawa ne ngaddi ñawndule mumen e bonanndeeji mumen ngam yiɗde tardinde ngal ɗo dewgal, sabu wonaa ɓiyum en resa, walla wonaa ɓiyum en resi, walla kadi won jinnooɗo ɓiyum rese resaaka, nelda gaa ene tooñanngeeji mbele ngal ɗo dewgal ne waasa yaade, walla mbele dewgal ngal ene bona. Ko ɗum waɗi so tawii en ƴeewi e damborɗi men, eɗen nganndi ko debbo jomaajo fof ɓurma farlude e aduna. Paɗe mum ma suuɗe, huunde mum fof ma suuɗe, alaa fof ko ƴeftete e dow mum. Comci mum ne kadi ma ndeente, wooda gardeeji gonɗi e mum, ɓeen mbiya takaneeɓe, ɓee ɗoon mbiya dammbooɓe. E ɗum ɗon fof eɗen nganndi ko ɗiɗon sababuuji ngoni. So tawii jooni noon ɓe ngaddii debbo, ɓe keewi faw ɗum koye dow wowru. Mi anndaa noon so ndu yulno walla ndu yulaani ɗoon, ɗacca noon men haqqe, debbo o jooɗo ɗoon, ɓe loota ɗum. So ɓe looti ɗum, ewa, mbiya ɗum, ya wuur, so a yehii yo gerto.